Ɗum ɗo welani lan fes. Ko jooni min kadi. Hey ko an e hino, hey ko ono, monsieur Dramé. Tigi tigi mi anndaa ko honno baaba mo ŋañiri lan. Jooni noon o yaltintaa lan, mi yaltintaa mo. Mo, est-ce que min duwa ɗuurondirde? Accu mi, naa ko an fuɗɗi ko min. Ko fii gere ɗen wonaa ɗumanneede. Poccol e poccol mum ɗo ni ko honno o waɗi? Naa o accu ɗo en? Jooni, sago an hara mo ɗo no seedito. Kono ɓay min o, min naalo wayne ko fof, ɓay minen ko min giɗo. Ko koye añila min poccol añala. O inni, a mbari ila yaade ka ɗuma. Haa finima ɓeynguure nde. Sa wedditono e ɓiɗɗo ma on, ta weddito e ɓiɗɗo an o. Ɓay ɗa anndi ko ari tawi en ko. Mo yaade alluuje en so arti ɗen faala en tonga e nde yewtere ɗo, han so mo arti, en arti e ma wa yewtere. Ɗo anndi yalla fof ko to mi kondani. Hannde, hannde onon ɗo. Suudu ndun ɗo e yaajude. Ko si woɓɓe goo nanngondiri, ko onon haani senndude. On anndi. Jooni, on nanngondirii ɗo. E hino no Samba e boowal mo ɓe no accitiri ni. Hiɓe ɗaɓɓi ka ɓe yaara. On faami? Ɗum ɗo hino hersini. Mi torike on, mi jeeji, waɗee fii Allah. Waɗee fii Allah. Yon anndi, ko ɗum ɓenni wo ganndal no moƴƴani goɗɗo. Wo moko ba si heɓi duuɓi goo, si o alaa ganndal. Haray ko problème. Haray needi ndin alaa tan. Haray ko problème. Anndi ganndal ko koye ton, wawnay ɗum haala, ko okkoray ɗum needi. Mawɗo piya, mawɗo goɗɗo piyay goɗɗo haa tanji goo, kono yeeso ton, si on tigi no janngi, heɓay ko waaju. A heɓay ɓiɗɗo ne'aama han o njanɗa o ne'e. Haqqil wowluɗaa ɗum. Mi deƴƴitaami gayno ɗon. Ko huunde nde kafuɗen. Ko haalɗen ko yewtuɗen. Ko ɓe si yewti koye mum, ko mi heɗo on. Kono wasi mi heɗoto on ko so on gayni min kadi ko non mi yewtira on. Ko wonɗen ɗo, nder ɗe galle, so on remarki, gila mi arde e sonnaajo on. A yiri mo ella? Moodi taw yiltude e ɓaawo. Mi yiraani mo ella de. A yiraani mo ella ka? Donc min sa yi tumi sonkidi goɗɗo nder ɗo, hara ko faalaaɗo bonno. Sinaa ɗum. Ene ko bonnere noon. Hila waawi wattude Rambo o ara inna kañum ko honno? Ko sawli waɗata. Kono accu hakke baabe mi lanndo piyi gootu, yaafoɗo nde mi lanndo ɓe ɗo piyi gootu. Ni mo ari tawi hiɓe yewta noon, ɓe yewtira ɗo ni. Pellet partiji gon to on tigi inna min miɗo yewi mawɓe am ɓen ka. Kono on anndi wo huunde, kono yiɗa o, ko noon jogitorɗa. Wo sa ari e nokkuure a tawi fof ko feetuɓe ko ma feeta. Feeta ɗum. Feetuɓe ɗiɗo haa hannde haɓaali. Donc, min hino ko mi faala wiide ko. Marɓe haqqe fof ko mi faala wiide inna no ɓuri o yaha. Ɗo kon, haray mi tori ko mi jeeji on, acce ko menen pay koy koye fodde sifa ɗi piiji ɗo. So mi ƴetti rewɓe am ɓe, mi inni yo ɓe yahu e restaurant. C'est parce que mi wata ufugol ɓe suudu tun. Si a jombi debbo a naati mo, tawi koye suudu tun accata mo. Piiji goo ton kala ko waɗi, ñande heɓi ko yaltina o, hara yandu ko an bonni. On faami. Mi sacrifie ke min hannde kadi, à partir de hannde kadi, mi ƴetta ɓe, defa men yaada e liyeeji. Mi décida hootugol taw. Pellet, min mi hooti o sa galle ma ɗe ɓutti dokko. Ɗo si on hooti koye ɓuttay. Si on hooti ɓuttay, si ɓe ɗo hooti ɓuttay. A waɗiti. Kono sa heɓi koɗo mo hootata, hara heɓi problème kadi. Goonga no wele. Min ko ɓuri mi adda ɗo fof na fii ñaamugol tun de. Ko o Sooro Saara ko mi nani ko ɗum addi lan lancugol ɗum ɗon. Si ɓe mawɗooje ɗiɗo hooti, en hettondiri, min kam mi hoote woni, mi faaltanooma ɓe woni. On anndi problème o. Kono mo wata kiɗum e ɓee ɗo. Ɓee ɗo moƴƴanaama e nder ɗee galle. Toujours mo nanngodirɗa yewtere ka nder galle ga, o annay ko ɗum ɓuri ma. Monsieur Dramé, monsieur Dramé. E hino ko won ɗo. Wallahi mi ƴettani on aadi. Ñande bamum hooti wo mi hoota. Jooni noon min gere ɗen ɗo, ɓuttingo gere ɗen, happe dey ɓuttingo gere ɗen. Ko si o yo accu mi waɗa ko mi faala kon. Ko faale am on gasay dey. Faale am on gasay. Min noon naa mi bara jeli. Hii, hii, naa mi gollidoowo e jinna kadi. Ehe. Kilifa ko mo adna umpa. Koto Darame, o walli kilifa. Mami wowlani, mami welnami, manta ɓe walluɓe kilifa. Ɓe staff Darame, ɓe walli kilifa. Ɗo piiji ɗin koko moƴƴi quoi. Anndi. Waɗi hakke. May fuɗɗorɗen. Onoy, na laatum. Yo. Awa ita yerara. Yo, télé on no to. Yerara, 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 parle. Mu. Ye, yo, na mu. Awa an ko jelu. Ay, ana le mun. Yogol ka suudu ko jelu. Iman kende ne. Kende ala e ɗum. He. Kende. Ɓay Allah ɗi an hiɗa débrouille o ka français seeɗa. Négocier ne en ɗo. A faami? Yaa mi weɗɗitana en danki men kin. Taw yawto ngo tawa toon no jirgi, anndi hanki nga soofuno to. Soofuno, soofuno. An wonɗo be ɓooru ɗum innami soofuno. An yisi ɓooru ma inna kuma e. On va partir à la maison, nous deux. Munde keni? Eh, na munde keni won to min na, wona keni won ɗo. Koy à la maison. Won kay, won firi. Na o yawde ɗa, oɗo ko hakka ɗo, ko c'est moi. Iman kende ne. Hakkunde Allah sawi lam man kende, tumi a e hunde. Man na sune lam. Ima kende, ima kende, ima kende an kadi. Se fotta e fotta, korta yen na fiba e fotta ni. Ah, ka kwa mela buri ima kende. Ay, na na man kende. Mina sukuri hara mi ko mi ɗum man kende. Oh. Anjwa, anjwa luma. Eh. Anta. Wanta wondo. Anta. Anta ko liga woni. Luma. Anta. Wanta wondo. Eh, habbona. Samba, samba, bowal, bowal, samba, doy, doy, doy. Ay, doucement. Abum so. Samba ko yiɗaɗo, bowal wana huɗaɗo. Laissez-moi, madame, laissez-moi. Laissez-moi. Si vous n'avez pas fait, rayon. Ah, voilà. Eh Allah, bon Dieu. Eh, bon Dieu. Bon Dieu, bon Dieu, aidez-moi. Aidez-moi. Eh. Ah, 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 ah. Eh, eh, ah, madame. Eh, t'as fini dans la maille. Eh, j'ai mouru. J'ai mouru, quoi. Sa fini ɗo ara lanni na mayde. Ɓutta ɗon, mi suufi hannde. Min ngari rewɓe. Mami, mami Amina, ko mami fija mi jalina. On to yiɗuɓe kilifa, woy mi wacca Amina. Ay, siko fija jala, haray no wela kilifa. Woyo koko feƴata ni o aduna ko ni ja. Konon, konon, konon tigiri, fija. Mi wara ko pay ko jombi dey ma. Habbena, ko jokkinano. Accireni, accireni. Ko ɗum waɗi? Patron ko. Hein? Ko ɗo. Ça va très bien. Oui, c'est mon gardien. Il y a quel problème? Qui, moi, foutu? Eh, je n'ai pas foutu. Fermino, fiable. Fermino. Alanda. Il a fait quoi? Eh, min ma ƴettu ɗon ka. Bawal. Noddemo ga, yo aru ga. O abbe min. Il a fait quoi? Noddemo, noddemo. Ah. Oui, parle bien. Il est là, il est là, il est là, madame. Il est là. Yo aru ga. Wontiri ka yasika. C'est quoi ça? C'est toi, viens ici. Qui, moi? En première position, il est parti chez vous là-bas, non? Min ma ƴettu ɗon ka, ka fale ngabo. Hein? Awa ka ƴetta ɗon. Ah, explique. Il m'a trouvé là-bas. Je viens de parler au téléphone. Il m'a dit, ça va? Oui. Ça va? Je dis, ah, oui, oui. Non, ko kele, ko kele. Ko kele. Ko kele. Ko coggu, ko jelu, ko jelu. Je dis, ah, il manque de ne. Ah, ah, ko jelu. Inami. Eh. Ko woli. C'est l'autre là, madame, ka. C'est toi. Et l'autre là. Ok, maintenant, pardon. Jeeji ma, s'il te plaît, pardon. Pardon. À cause de Dieu, ok? Pardon. Danande, danande woodi de. Danande. Amma ɗo waraani ma. An hiɗa waawi tawde Mokoba hino dari. Ara C'est vous deux, hein, c'est vous deux. De quoi? C'est à cause de Merci beaucoup, hein. De quoi? Voilà. Onon hakkunde mon e Allah. Au lieu de yo walla mi arrange problème ko woni kon ka nder suudu ga, ko yo yaw moɓon quartier on fof ko addon ka yeeso dambugal ɗon. Ha? Hino no kawtal ngal fof kono tindiri lan sowro sarara ko woni ɗo ko ngala hay nokku. Hannde hannde mi lan hersi ka yaasi ɗo hay yaltugol. Ha? Hiɗo waawi tawde goɗɗo lanɗo mo inna mo kanko ko jelu. Kono, attends, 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 o weela rewɓe. O weela rewɓe. O weela parce que o wona premier daragugol ɗo. C'est sûr. Sur l'honneur. Ko o. O daragay, toro. Hakkunde ma e Allah. Anndi ko ɗum. O waɗi o tan ko watta. Est-ce que o faami? Ɗum wattam jokkata o goyi. À partir de hannden kadi, à partir de hannden kadi. Ɗo, si tappere mon iwi ɗo yahi ka ɓaawo, ɗuma gara na min neli o. Hara on tigi natta ɗo nder ga. Hiɗa anndi an déjà fuu si alanama ka dambugal ɗo. Ka nder suudu mi acci ma ya lortu. Ko nder ton marɗa golle. Pourquoi ɗa yalta ka yaasi? Ha? An tigi ɗa anndi hakkille Samba ɗen, ɗa anndi sa inni mo yaw ɗo waron goɗɗo o yahay. Jooni noon a ƴetti mo a naɓi mo ka yaasi, ɗa okkude mo e problème. Anndi ko ɓay o yalti. Déjà ko min min la yaadi legan fiji, ɓay hari o yalti gooto alaa ga. Jooni noon na kanko duwa gardude ga. Ko fijugol addu ma ɗo ka ko gollugol? I mi gayneere gollande woni, ko ɗum waɗi. Min naɓuɗa lan toon noon. Min naɓuma kere ka poosa mukkuma. O ko fecco woni, bila patto, hakkunde Allah. Ko fenooru ni, fu kano ya nan yow. Sa tan bila. Patto, bila ɗo bakkata, hakkunde Allah. Allah jooma, non, c'est pas possible. Allahu akbar. Hakkunde Allah moƴƴereeji goo hino wonta problème. Goto Darame, o walli kilifa. Mami wawla mi, mami welna mi manta ɓe walluɓe kilifa. Voilà. Are ɗo. Are ɗo, ɗo mi yaltude. Itte lan ɗo, fiyalla min lan hawji, are ɗo. Ko mi noddi on ka ko ley jam. Samba. Accu. Ko ɗum waɗi kadi? A wata daraade moƴƴa. Mi anndi o bantoto wonde, ko ɗum woni susata. On suti lan. Ça fait on innama ko on feetuɓe haa on ƴetti o watti hoore mon feetuɓe tigi. Est-ce que on faami? Si na ɗum, ko honɗum waawata on ƴettugol ɓe e naɓon ɓe e programme ji am? Han? Ɗo na haala ɗum ka. Hino ko mi faala kon. Ɗo yo mi artude, mi tawa on mooɓi kala ko woni no nder ga kon fof on yalti. Faami? Ɗum ɗo. No, goɗɗo wala tun ɓiñña. Voilà, an noon, si goɗɗo woli a yi'aɗa yurminkinɗa sikka mara annal na fof ko an ɓuri tampude. Anne kadi feƴƴani en e ɗum noon. Ɓa anne kadi ko bonnindiral ngol. Mi anndi na moƴƴindiral ngol jokkuɗen kadi ma ka suudu ga, waɗe ko min on kon na haala ɗuɗi ka. Est-ce que on faami? Voilà, c'est ça. Mi lanndi ɗo wolande on, ɗo mi ara mi tawtali on ga, voilà. Allah. Abbo. Billahi, ko an. Hombo, ko min, ko min. Ko an sogolooru ndun, ko an hokkila e piiji ɗin. Non, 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 non. Ko an hokkila, an naɓi lan. An depuis mi anndu ma ko kata yewtiri ɓaawo. Voilà, min ko kata yewtiri lan. An na sogolo yewtiri e nder ma, an. Ko mo ƴetti ma non. Ɓe ko min naɓu ma to. Ko an yehi wowloy. Hakkunde ma Allah. Tu as ouvert votre derrière, a woli yeeso. Mi yoɓoro, mi yoɓi. Hakkunde Allah, a woli. Ka mi bambe mi naɓu ma. A mi te pas ko mi. Sa a woli ɗum, billahi en pasindira jooni ma ngaɗɗinanama. Nanngu laawol, ƴettu ley ma ɗi yaane. Sa accino a fijirtano lande, ni ni hay mi waru ma goɗɗo nanngata. D'accord, awa tiyemo. Billahi. Min ɓura jooni gere fiji. Min ɓura gere fiji, yo tiyemo. Mahi mooɓe yalte. Et puis ko ɗo kadi wonde. Voilà, awa ɗon noon a woli. Ala iwtirde ɓaawo. Ma ino ko ɗon, mahi mooɓe. Jaste, jaste. Yara sengo, mi yara sengo, lanni. Et puis déjà an ko leyga min ko dow ga. Voilà. En seeri ndi ley dow, ley dow. Mahi. Ley dow, yow. Ay, ngi paɗi mahi ne beccal bare. En ɗum ni ngal. Ay, na ukay, we, feƴƴu lanni. A lootata ɗum, i feƴƴu. Mi teyi. Samba ko yiɗaaɗo, ko walwana huɗaaɗo. Ko wal yiɗaaɗo, staff Darame ko yiɗaaɓe. Rama ko labaaɗo, Hajja Usman. Usmani ko yiɗaaɗo. Amadou Kaba o giɗo ma bugi tortaake ɓaawo. Patron, wallahi so faabaaki men haray fiya men boni yo. Honɗum waɗu ma? Honɗum waɗi yo? On va rentrer bientôt. Rentrez où? Fini, c'est fini. Lanni piiji ɗi jiifike. Jooɗe. Ko non non, ko honɗum waɗi? Hey, ka leydi, ka leydi, jooɗo ka leydi. Na fi ɗum ma pinna ko fi yaade ɗum. Ko honɗum waɗi? Ko honɗum waɗi? Eh! An hiɗa mari paasi. Mi ala. Paasi ko honɗum wonno ɗaɓɓude paasi? On haalay ko waɗi. Ko goɗɗo feƴƴini? Ah, no ɓuri fatunde. Gooto feƴƴina. Honɗum waɗi? Kono anndi ko hunnduko makko on defi en ɗum ɗo fof, billahi wallahi. Ay sa uddi sombere ma nden heɓata ɗo. Way gonga ma, ko mi woni fattur ɗum. Mi woni fattur ɗum. Eh, Marama, eh. Mi woni fattur ɗum. Si tawi ko Sonko e moɗo yalta. Non, wona ɗum patron ma ɗo anndi. O duwa a woli, wolu. Mi an kadi wolu. Min anndi boowal no inna wo ko hunnduko ko hombo Samba yenno e boowal. Sege son landama wowle ko landa. Patron, mi yenna e gooto. Ko o ukki men o pijini fof. Jooni noon, patron wi. Eh, Fanki Samba. Ko honɗum waɗi? Yo wolu de. Ko patron on tawi men ɗa jooni. Hari ɓe yaltude. Hari ɓe inni men wara ɓe tawtali men ɗo. Ɗum ɗum tun ɓe wolani men kono e. Ko ɗum bonno ko ɗum bonno ɗum. O men hooti. Ko fii ko feƴƴunoo kon nda ñande. On to, nde ñande honde tuma? Ñande yawno ɗen dow to nden. Tawɗon ɓe kadi nder suudu to. Ken Monsieur Dramé no waawi o raɗoraade ɗum. Ko ɗum de ɓe inni o men mo. Ko ɗum de ɓe inni men o ara ɓe tawtali men ɗo. Jooni noon, jooni noon en accindirana e hakke nani. Eh, jooɗe nokku on fokkiɗa. Ko ɗum maƴu. Ko ɗum haaji batta. Si tawi hiɗo yaade, onon ɗiɗo menen tato kadi men jokkude on. Nani? Hara e yaade. Hara e yaade, en yiya na seedande, surtout kon ko waɗuɗon ɗo. Mo waɗi moƴƴere ko moƴƴere yoɓirte. On nani? Haray ɗo meɗen hoolori on. Ko fini men. Hay si men moɓitaali. Hay so moɓitaali. Eh, an a tawa wonu ka dambugal, an kadi jooɗo e sera. Habbo ɗon min hamɓe naata ɓe tawa men. Awa, mi nani ɗum ɗon gayne. Mi nodda ɓe ñan jooni. Woni maître on ɗo. Wallahi, na woni. Na mi hooli. Ɓe tawa hay gooto mon ka dambugal. Woni e sera. Woni e sera. Kala Monsieur Dramé no waawi wonde. Jiwo labaaɗo wi'eteeɗo Nene Galle. Jeynabu yiɗaaɗo giɗo maako ɓaawo maaɗa. Jaajan Safiyatu Jallo wallitike lan. E Ibrahima Sori Jallo tambitike lan. O yiɗi lan o jamaano walliti lan. Nani yiɗuɓe Daraame ɓen jete ko fii mo. Fansi ɓe kili. Hey, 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 gore, acciya. Hey, kwan, hey, nani ko mi yaalan ma. Hey, kwan. Wondir kaami ɗo sa buusi ɗo, na ko sikkuɗa. Honto buusi, honto? Mi na ko buusi ko. Ko feƴƴitiriga. Mi wiya ar ɗo. Yawno fewno ɗo. Si woɗɗo, yo mi joɗɗi. A waɗi ko min. Wurgo yaataake ɗo. Yo ɗo wurgo o ko muuɗum. Surtout makka. Faalaɗo yo wurgo o e ko mum. Fuuta. En faamondiri. Be pata a, mi wondir kaamilo. Mi wondir kaamilo ko mi yaalan ma kon ko watta. Mi wiya ar ɗo. Ar ɗo. Si ngala tawti ngala na ko sikkuɗa ko mi wiya ar ɗo. Ida sikkude nane ko worɗon ko mi yeggi. Ɓowal ino landaaki la. Kono mi faala ko on wurgo. O lani hebbino ni wurgo. Hande ka yaw wurgo. A andi siɗa faala ye yewtu, acci hammi ara. A nani ko mi haalan ma? Ko acci tun hammi ara. Joɗɗini satal ɗum. No ka joɗɗini ɗon a. Wiya joɗɗin ɗo. Wiya faala ya wurgo yaw ko ma Fuuta. Ɗo wurgo yaataake hande kadi. Ko ɗum mi wi. Memitir. A yaataaka hurgo aran. Mi wondir kaami hurgo yaataake ɗo, feƴƴitir ɗo. Ni ɗi kum puy kam ɗon wola ɗum ɗo. Ɗi ko kuntu. Mi liɓata ko kumi wonor nde. Feƴƴitir ga. Mi accute Allah huɗe. Mi wi Allah huɗata la. Allah duwanne kala ɓa mi jogike finkaari. Memitiri ga. Ɓuri an lorrugo ɗimmo mum ko problème goy. Kol hulu hakke. Mi ala joyi haala. Mi yi'e joɗa yaɗo wuro. Yaafo, yan, yan, yaafo. Mi maafi, yaafo. Mi wondi, hey, mi wiya joɗɗi. Ɗum soɓe mum. Mi wondir kaami ɗo a yaata ɗo wuro. Wottir yella ga. Si sofi a yee ko ma, ma ko ɓaawo hoggo. Kurgo. Feƴƴitir ga. Ka. Wot hey, cooli fus, yani min alda e ngoy. Dane welda fes. Ko anni bowa, ko onon weldi. Woni e ton. Mi wi noon min ɗo wurgo yaataake. Ɓa Allah waɗi fewndo ko enen tun woni ɗo. Moyndere nde goɗɗo no ara mi joɗɗinima ko ɗiɗi. Wontiri ga. Yawanan noon. Joni douze on ko nder ga? Hay so ko 13, jaadu na tun nder. Douze on ko nder ga? Gasi ko an neli lan. Feƴƴitiri. Min kay ko an neli lan. Non, non, a feƴƴitiri. Ah. Ko ɗum woni? Ila sikku ɗo viditugol ɗo hurko ko combien de millions? Billahi si problème yalti ga ko Amadou. Allo, lan jenti ma mbari. O, ila ko sagata ngonga. Problème o ala ga. Ah. Donc, ha joni o yaltani? Han? Ah, ɗum. Immile toon, fiyal. Immo toon. Are walla lan ko ɗum faɗon joni. So tawi ko en seedira hoore gere, e so tawi en seedirani hoore mum. Na gere de, men, na gere men faala. Na gere men faala. A, kono joƴƴinon ga han joni. Fii mo mettitinan cep. Est-ce que on faami? Min en huwondirno haa ɗo. Est-ce que on faami? Andi kono, mi ala buusude o, naata yaltuno bagage mum. Buusu taɗo. Monsieur Dramé. Monsieur Dramé. Monsieur Dramé. Accu, accu, mbeɗen e yewtere seeɗa tan. Nani, abbalan, fiya. Mbeɗen e yewtere ko. Mi anndi ɗon e yewtere. Monsieur Dramé, yewtere mon ɗo. Ya haala moɗon wono. Allahu Akbar. Na, abbelan to, miɗo yewde, mbeɗen e yewtere to, abbelan to. Wonen ka, wonen ka ɗowdi. Wonen ka ɗowdi. Ɗo, kala ko haalte o haali ɗo, parce que min lan hawjini. Monsieur Dramé. Monsieur Dramé, awa hina juutigol haala. Menen tato e men jokkuɓe men yaha. Jokko ɓe on. Ko nganndi ko, ko yondu mi woni taw. Mi inni, menen tato e men, menen. Mi ala buusude ɗo. Parce que ɓeɗo ɗiɗo, ɓe lannila mettutugol. Mi inni ɓe yo ɓe mooɓu kala ko wonani ɓe ga ɓe yalta ɓe yaha. Donc ɗo ko ɗon mi wonta. Joni emen yaadu. Yaa toon honto, ɗo nganndi ko mi woni taw. Ko ɓe yaw ka. Si tawi ɓe yahay menen rewɓe mon ɓen tato men jokka ɓe men yaada. Est-ce que non ɗon anndi ko honɗum waɗi hakkunde amen taw si ɗon oppose oɗon? Ko honɗum ɓe bonni? Ko honɗum ɓe bonni ha wiyo yo ɓe yaw? Min ko min ƴetti ɓe addi nder ɗo ka. Ko min addi on nder ɗo ka. Et après, na ko mi faala ko marsata nder ɗo? Ko ɗum, mais ko raison addirno ɗon ɓe ɗo. Si ɓe yahay kadi, hara ko raison ko nattata ɓe. Ko ɗum min faala on haalan ɓe. Teddungal yo hootu e hoore teddungal. Ka. Ok. Ko ɗum waɗi? Awa joni, ko goonga. Ko ɗum si mi waɗi teddungal, min ɓe mi torike ɓe fi Allah e Nelaaɗo e ɓe mooɓu ɓe yaara men seedal ka sariya. Ko ko ɓe bonni men faala anndude, Monsieur Dramé. Monsieur Dramé, haalne men ko ɗum. Har ko ɓe bonni. Déjà, akke mi lando. Parce que ɗo ayna, ɗo ayna ko haaldaani. Ko hombo haala noon taw problème no hakkunde e maɓɓe? Ko Samba, Samba wala noy, wala. Ah, ok. Ay ko ɗum mi haali. Si taw wujjowo edi fenowo. Samba mo mi ɓuri hoolaade on nder ga. Mo mi innata on yo wow, yo ndaaru kala ko feƴƴata nder ga. O ayna. Abbe dey, abbe dey partout. Min ko haɓen ɗo ko min yehi ka salon ko min wonnoy. Ko goɗɗum ko yalti toon, na min dey ɗum ɗo, ko raɗɗo men ko ɗum mi woni fii mum. Hey. Na goɗɗum ngo dey, goɗɗum ngo ko, non mo. Min na ɗum ɗo. Hey, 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 Samba a tooñi. Go walla tooñi. Oh. Gooto haalana min ɗum. Voilà. Sege kanko mo yaltinde hoore makko to, mo naade. Tooñi. Oɗon goɗɗo, na. Hey. Ko tooñi, to goɗɗo on tooño. Hey, kono. Min ar men taw hiɓe moɓude. Min lanndi ɓe ko honɗum waɗi. Ɓe inni wo ko onon inni wa toon tawtuɓe ɗo. Jooni men inni ɓe habbo han si on arti, haala noon men fii honɗum, wiyan ɗo yo ɓe yaw. Aha. Ok. Monsieur Dramé, miɗen hetti on. Awa ɗo, si tawno ɓe respectuno konngol an ngol déjà, mi tawi ɓe waɗi ko mi wi kon, haray ne lala. Kono anndi wo, a ɓannay goɗɗo haa sa hakkilal tawa, hannden kadi o wattima dirisude. Est-ce que on faami? Ɗo nganndi ko ɗum waɗi? Ko ɗum ukkuma e fenaande. An kan ɓaaɗa watti hoore ma ala hakke, ɓe ƴetta problème ji fof. Non, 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 ay, kono wona ɗum, ino min, joni habbo ɗum. Le problème est que je ne comprends pas ce qui se passe ici. Non, mo, oh. Kono e fenande ɓe feni. Accite men ɗo, yeey onon, yeey, yeey. O anndi kono wanno so jami, si ala ka famondirede, joni acce men jokka ɗum, min fof men yaha. Ko ɗum wonto. Ko ɗum wonto. Ok, ella la. Inni on jokka, joni, men jokku. Mo ɓe jokku. Habbe mi wonnon nde ko fiyon ɗum mi waɗiran ɗum ɗon, billa wallahi. Ɓe waɗira ɗum ɗon nde fi ɓay meɗen faala waɗugol ɗum. Hakkunde ngen Allah, iɗon anndi, en haldi ka nder suudu ga, wota gooto janfoni. Na ɗum ɓe wolani en ɗo. Ɗum woya jokku golle ma ɗen, mi jokka golle an ɗin. Kala bonnuɗo ga kadi o ñaawe. Ɓe ɗo oya se fenno ɓe adduno ɗo kelle maɓɓe. Honno oya gorko de. E nanngano mo. E nannguno mo. Jooni noon kamɓe kam ɓe kelike ka yaasi e wowlata. Ay, wowlay. Ɓay fof ko fota, fof ko tagaaɗo. Accireni taw, ha bela taw. Sabu anndi ono, si ɓe yonde o yaha ko doit ko yahude. Est-ce que min mi waɗa affaire gere keleyaaji? An e accireni de yonta ɗo, si Allah nani, accireni. Ittena, sa bela, ittena kana ke ɗo, si Allah. Hata o yaw nani, o yahata, si o yaha e yaade. Yaw ka poste ma. Mo kala yo waɗa ko watta ko. Mo ɓe woni ka wonta ɗon. Hey. E no moƴƴi koye jooni. Patron o gite maɓɓe ɗe ɗaawi. Ko gonga kan, anndi na en janfondirɗo. Jooni si a bonni, a ñaawete. Si mi bonni, mi ñaawete. Kamɓe si ɓe bonni, na yo ɓe ñaawe. Ɗum wawata wonde. Ko ɗum woni hay so sattinde ɗi laamuji. Ɗum o bonni, bonni ɗum sariya o, ñaawe. Sariya normalement ko hoore lanɗo ɗum tigi duwa ko ɗum. Si a kele, on wawu parler. Ye, ɓe patron, hakkunde Allah c'est sûr. Ay, kara watta. Ye, ene bonnitiɗa ɗum ɗo. Anndi jaka e yaadayno e ɓe, e yahayno ɗum. Ƴetta ɗiɗi, ƴetta gooto. O, yaada e patron. Omo sogolor watta ɗum. Mi ƴettata, ƴettata. O woni wolde fii ɗum. Sabbela noon. Anndi min ko mi waɗi? Ko fiya ɓe iwi hakkunde men ɗon. En lanni daali, imme aron ga. La ilaha. Are man ga. Hakkunde Allah. Patron madame. Allah, patron madame, are. Ko honno waɗi Samba? Are, are. On heewi. Ko honno waɗi? Jooni ko lekki kinɗi, aɗa ɗum patron madame sorte, ça c'est le patron. Awa. Fetti. En heɓi ɗo petit liberté. Liberté totale, en heɓi. Total. Jiwo labaɗo wi'eteɗo Nene Galle. Jeynabou yiɗaɗo giɗo maako ɓaawo maɗa. Jaja an Safiyatu Diallo wallitike lan. E Ibrahima Sori Diallo tambitike lan. O yiɗi lan o jamano walliti lan. Nani yiɗuɓe Darame ɓen jete ko fimo. Fansi ɓe kilifa ɓen hede ko fimo. Nani Ɓe hannde kera yaltata. Ko ɗum waɗi? Ani, o wayno landaade ko ɗum waɗi. Si mi memi ma tun anni mi accite mi lanto ma ko ɗum waɗi. Awa mi anndi noon, onon so on hekkiti ko wanno ɗon kon nden ñande min hay jooni min hekkitaali. Min ɗum iwaali ko ɓernde am. Eyo. Sabbina. Anndi ko mi faala. Problème kala ko woni hakkunde men, min mi faala yewtinga kon. Monsieur Dramé, hiɗon anndi pellet hakkunde mon e Allah. Har ɗum ko menen tato wanno ɗum ɗo, ko wanno ɗon kon nden ñande. Hiɗon anndi hare no min on piino men ma hara o raɗinoke men. Hiɗon anndi ɗum ɗon ka. Hein? Jooni hiɗon jombi tato hakkunde mon e Allah. Kono waɗanton hannde kadi yewgol yaa ɗaɓɓa debbo goo ka yaasi. Wolane lan ko honɗum faalaɗon haa jooni ko menen min waɗanaani on. Ko honɗum mankiri on? Galle, sabbo lan. Milla sikkude ɓaa e yewti fii ɗum no feƴƴi hara lan ni hannden kadi. A faami? Mais faamu piwum gootum. Goonga, ella si waɗi, waɗi. Mais si Allah waɗi tun on tii kadi a witorike yaafuye, anndu haray ko fii honɗum ça fait ko fii yo muñño. Mais si tawi ni lan haa jonno ka ɓernde ma on, neeɓi ko men jokkondiri. A faami? Ɓaa non Allah waɗi men jokkondiri ɗo haa ɗum ɗo feeñiri ni, mi décidi ilande ma ɗo min kadi nattiri yeeso. Hakkunde an e makko on fii ɗum ɗon on, c'est bon. Fii Allah muñño, mi jeejiima. Min goy min la waawi muññaade. So yii mi haalanii on, ko parce que mi faalaaka woni gardude ka ɓernde on. Ouais. On faami? Miɗo, onon tigi ɗon anndi lan yiɗi on. So yii on yalta e ɗo, on ara on tawata lan yeha e nokku, lan ɗo toujours. Ko parce que woni la, ko Muñño, muñño, accirni muñño non, junkun galle. Kono mi faala, si tawi ɗon anndi ɗon faala yo mi muñño, Monsieur Dramé. Ɗum faala yo mi muñño ka. Miɗo faala yo yaw jeejanol lan Jam Marama e Jam Binta, kamɓe kadi yo ɓe muñño. Parce que na min tun jonngo ɗum. Ka. Jooni mi nani ella la, mi waɗay ko faala. Promete on lan kadi huunde wootere. Hannde kadi on wattata. Anndi fii on ɗon o hannde kay terto. Min ma mi jokkitata mo lanni, lanni. A faami? C'est promis. Tappeɗo. Tappeɗo. Si o hokkiti tun haray koye hakkunde ngalal on promis. On tappay koye. Tappe. Problème alaa, mi muññike nan. Hara mo e gita yo ko jeeja ɓe ɗa heddi ɓen kam de fii Alla nan. Abbala mi waɗay déjà jooni kisa. Allo? On jaaraama. Onon kadi baaben, goɗɗo nodde on, han ronka on décroche téléphone mon o. Ko tawallino mo takko mo? Lan e jam. Mi yawno ka lemtane ɗe ɗon no, ɗe balɗe ɗo. Mi to mi waɗi visite. On ɓe wino miɗo tuuta ɗe balɗe ɗo, sikkuɗon ko goɗɗum gorko, tawi wo ko pali on tun. Wonaa ɗum ko pali on tun o. Hay so on hawjaali fii ɗum. Tuma Allah mi wallugol o walla si Allah jaɓi are. Si Allah jaɓi nani. Onon le ɓanndu no hay fii? Awa, awa, Allah. On si warde? Ok. Problème alaa, si Allah jaɓi. Jooni lan habbi yo. Awa, on jaaraama, mi noddoyo on si Allah jaɓi. Dramé!